بالله من الشيطان الرجيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. En gino dalila ko jippini sura wal ayaji arandeje ha suratul anfal ala ngam dalila dalagu derke en wi kamɓe kamɓe hertorto be man dotti en wi kayi min ɗon ɓawa mon min ɗon ballita on to woodi ko ɓillino on na on lortanno heedi amin allah seniɗo wari waɗi kadi jotta kam sendigu muɗum on andi kañum ɓurata leɓugo allah yecci ɓe ndaalagu ka wodani allah e nulaaɗo muɗum nden ka allah ɓe nulaaɗo muɗum waɗa ɗum ha nokkure ɓe giɗi fuu nden daga arande ni allah wiɓe kulle allah bone ko woni hakkude mon ndaaren enen bo ko woni hakkude men kulgo allah woɗugo ko woni hakkude men ta en toñotira wa atiullah wa rasulah ɗowtane allah e nulaaɗo muɗum amma allah waddi ɓe sarɗiday o wi in kuntum muminin to ni on laatake on nuɗɗiniɓe nden allah yecci ɓe woni nuɗɗiniɓe man ɓe nuɗɗini gonɗiniɓe mumini en dow no gonɗi dow no tabiti allah wi kamɓe wonto ni yangada allah wolwama fuu ɓerɗe maɓɓe kultora to ayaji allah janngama dow maɓɓe boɗe ɓesda ɓe imanaku gonɗinki nden ɓe ɗo joftifi maɓɓe bo dow jawmirawo maɓɓe nden nayaɓol man ɓe ɗo ɓoosa juulɗe joyaɓol man yoga ko min diski ɓe bo ɓe dokkoɓe o ndaren ma ɗiɗoji joyi fu en ɗo fu waɗina nden ɓe artunoɗi ha aran surol man ha fattagullah wa aslihu data baynikum to ɓe haala wa atiullah wa rasulahu to a laari ɗi a nayi nden ɗi bo ɗi joyi hawri ɗi jeenayi derɗirawo julɗo ɗo taskiti noon no ɗi gonino daga arande nan nden daga ɓaawo ɗum allah yecci en kadi ɓeɗo man daatiɓe bana ni wodani ɓe kamɓe ɗo darajaji heedi jawmirawo maɓɓe ɓe woodi darajaji ha aljanna jipporle ci'e maɓɓe towɗe e faruye daga to allah e risku teddungu ɗo ɗume ɗum hunde ko allah seni ɗo hokkata ɓe duumi ɗum ha foroy wala torra wala billa ayi ha duniyaru ɗo ha heɓa feesade a heɓa risku hay se to a torrake illa wonan ton jontani mi wolwi ɗo ni a ɗum ayi to mi roni bo toye torra ƴeɓi toon to a roni man ɗo a acca hunde way majja meɗa tan sona to aɗo ayni ɓe torra kuna sankitan wonnan amma ha aljanna noon wala nden bo ɗum duumojum ha foroy ɗum nattata ha duniyaru ko aɗon ɓe kulol ko a heɓi man bela ɗum jinnanna ko noyena a heftata nden hawtade be teddugal ngal allah seniɗo teddinta ɓe ha ɓe goni her aljanna
Allah seniɗo wi kama akhrajaka rabbuka bano jawma wurtinirima min baytika ibgo e suuduma bil haqqi be goonga banno Allah seniɗo wurtinirima ha saare ma be goonga wa inna fariqan min almuminina lakarihun yabre wonde ibgo e mumini en kamɓe fuu ɓe gayɓe ɓe giɗano wurtago man on ɓe gurti kono badar ɗo ha ɓe gurtana ɗum nde ɗe no annabijo sallllahu alayhi wa sallam yecciɓe makko en ɗammi janngugo ɗo ɓe taskanaki wurtanago kono Allah seniɗo yecci annabijo sallllahu alayhi wa sallam haala geelodi ɓura sikko en ɗo dowdi jawdi ɗuuɗi kamɓe bo nde ɓe gonino ha makka ɓe bindi ɓe ɓe gurti ɗo jawde maɓɓe ci'e maɓɓe pat ɓe acci hefer ɓe jaali ɓe mari yo ɓe wurto jotta ka ɓe aato ɓen goo ha laawol ɓe heɓa ɓe jafta jawdi goo ɓe heɓa deyde ko fefnanta jawdi maɓɓe ndi ɓe marino goo na yi yaake man kam jotta kam ɓe nani haala jawdi kam ɓe gurtan ɗo fottani ɓe na yaake man on ɓe gañi wurtugo dey se ha ɓaawo man on nde ɗum wangani ɓe ha konngol Allah seniɗo kama akhrajaka rabbuka min baytika banno jawmirawo ma wurtinima min baytika baytuɗo saare maako na ko malla saare madina on laati saare maako on baytu man bil haqqi mutaalliqum bi akhraja to banno ɓe gurtinirima walla seniɗo umrima wurtiri ɗon wa inna fariqan andu yebre minhum nder maɓɓe minal muminina nder mumini en lakarihuna ɓe gayɓe ɓe yiɗano wurtugo ɗo sam ngam wurtugo man ɗo yaake nden ɓe taskanaki deydey no ɓe wurtirta ha ɓe kaɓira ha kono o wi kefol kama akhrajaka ɗo kanjum ɗo bana iri wurtinki Allah wurtinima wa takbiru ismul ganaimi umuman sendigu ndaalagu kam naatake komgu on fuu moɗon na on wurti wal haalu anna bada sahabati karihuna lidalik ɓe garani ɓe senda ndaalagu man ɓe pota derke en goo ɓe dotti en ɓe jahayno koni goo kay yimɓe feere kay yiɗano derke en ka wi kay on koni nder ka kamɓe on marata ndaalagu dotti en wi waɗata se en senda mini bona min ɗo wallita on to oodi ko ɓillino mon on lortan on tawa min kadi kanjum yo yimɓe feere yiɗano to wal haal annahum karihuna lidalika ɓe ɗo gañino wurtugo man ɗo Allah seniɗo wari nandidini haala man ɓe ko woni o sendigu ndaalagu man alkhuruju li qitali ji sawkati wurtugo ni ɓe jaha ɓe kaɓida ɓe yimɓe marɓe balmiɗo kay ɓe giɗano ɗum kanjum yo nden ɗon goo wurtugo goo bo dowli ɓe arti ɓe wurti nde ɓe arti ɓe gurti ɓe gari ɓe potti ɓe ɓeɗon no ɓe watta o wi lakarihuna alkhuruja ɓe gayɓe wurtugo wal jumlatu haalum min kaafi akhrajaka wa kama habaru mubtada'in mahjufin ɗum habaru fuɗɗiraɗo wonde kay man moytaɗo ay haajihi lhaalu fi karahatihim laha mislu ikhrajika fi haali karahatihim yaake wañuki maɓɓe wurtaki ki ɗum ɗo wayi bani yeru wurtinkima an ha yaake gañuki maɓɓe wa qad kana hayran lahum ɗum laatake bo kanjum on ko ɓurani ɓe wurtugo man ɓe jaha ɓe fotta ɓe ɓeɗo man ɗo ɗum ɓuranan ɓe ko waɗi ngam laatake Allah seniɗo nde inani annabijo gotol bo ɗiɗi kam fakatgol ɓe heɓi fu kanjum ɗo ɓuranta ɓe wa kadhalika aidan ɗon noon nde laatake kanjum on ko ɓuranta ɓe wa dhalika anna aba sufiyana gadima bi'irin min assam Abu Sufyan wartidi ɓe geeloɗi daga sam ha ɓe goni ha makka man ɗo ɓe ɗon geɓe Abu Sufyan laatake ardowo jahale maɓɓe ha filu maɓɓe yaake nden hitande man o yaadi ɓe geeloɗi maɓɓe ɓe jawle ɗuɗɗe o yehi ha sam ɗon go jawle ɗuɗɗe kadi bo o heɓi ɗon o soodi o hootinan be majum makka Abu Sufyan Sahrun no harbi o laatake no yaake nden o silmayno o yaadi ɓe geeloɗi go biɗiri tariga sahil ɗon go Abu Sufyan o akha Abu Sufyan biɗiri gadima wa dhalika anna Aba Sufyan gadima bi'irin min assami Abu Sufyan wartidi ɓe geeloɗi daga sam modi ɓe wi to wiyama iru ɗo geeloɗi man ɗiɗo ɗo ndi jawɗe
geelooɗi man seeɗa ɗi rondi dimle ɗi ɗo rondi jawle on wiyete iiru na geelooɗi cooki non noon o wartidi be maaji daga sam bo haa toy to wiyama sam no keña kam Palestine Jordanie Urdun be toye Syrie kanjum sam man hande ka to ɓe wi sam ɗo ɗum Syrie tan amma keña ka lesɗe nayi ɗo ɗum fuu ɗum wiyeteno ɗum sam tawa o innayi ha wuro ngoye woto kon Abou Soufiane ay soodi kuje hootiɗan nden fa haraja annabiyu sallllahu alayhi wa sallam wa ashabuhu liyagnamuha annabijo mo salatu allah e jam muɗum tabitani ɓe sahaba en muɗum ridwanullahi alayhim ajmain ɓe gurti jotta kam ngam ɓe daha ɓe yaha ɓe jaɓa jawle go geelooɗi goɗi fuu maji ɓe jaftaɗi ɓe dahaɗi laata ndalago her maɓɓe fa aliman Quraysh se Quraysin ko en andi habaru go ɓe lenal ngal oɗo wiyete Abou Soufiane ndeni her maɓɓe ndeni goɗɗo ha maɓɓe tami jangugo ha asbabu nujuli man ɗo donc nde o yahi o matini ɓe habaru fa haraja Abou Jahalin se Abou Jahali baba majjere wurti womo gatilu makkata ɓe kamoɓe ha makka fuu ndiya zubbu an ha ngam ɓe ɓokkana geelooɗi maɓɓe ngam ɓe gara jotta kam ɓe heɓa geelooɗi maɓɓe be dimle maɓɓe fuu ɓe heɓa ɓe teetina ɗum ngam hisa wa humun nafir kamɓe wiyete gurtuɓe wa ahja Abou Soufiane bil iri tariqa sahili Abou Soufiane go se hefti dabare wonde feere o tokkiɗi ɓe geelooɗi maɓɓe dondiɗi jawle go ɗatal wortallo ko ɗakki heedi maayo fa najat geelooɗi gooɗi kisi kadi nde ɓe keɓi ɓe kisi naane maako waɗi o leni no goɗɗo yaha matina yimɓe makka ngara yiɗa geelooɗi muɗum ngam haala jawle maɓɓe nde Abou Soufiane tabbitini jotta ka ɓe kisi fa qila li Abi Jahalin irji se wiyama baba majjere goo lorta jotta kam accu yaago ngam geelooɗi mon kisi jawle mo noon naane ma yahanno fa aba o sali wa sara ila badrin o yehi hakkonu badar fa sawara sallllahu alayhi wa sallam ashabahu mo salatu allah e jam muɗum tabitini o dawrini ɓe sahaba en maako wa qala o wi inna allaha waɗani ida taifatain ande allah inaniyam woore geɓe ɗiɗi fa wafaquhu ala qitali nafir se ɓe pondani nulaaɗo allah dow habduki kadi ɓe heferɓe Abou Jahali en gurtunoɓe goo wa kariya baduhum dalika yoga maɓɓe bo gañi bolwa ɗum ɗo wa galu ɓe mbi lam nastaidda lahu min taskanaki ɗum kama qala taala bo allah ɓangiɗo wi jadilunaka fil haqqi ɓeɗo jokkira be ma an ha goonga hunde tabiti fakat noon man waɗan na wala haala gokka feere ko ɓe bolonta yo haa ɗo fa wafaquhu ɗo andinima na a yi arande kamɓe ɗum fottanayno ɓe naye o jotta ka ko fottanayɓe ɗo wurtugo man samsam on fottanayɓe dey to ko laati fottanayɓe na ɓe gurtino arande amma nango ɓe haɓan ɓe Qurasinko en ɗo kayna haa ɗo fitina waɗi habre ɗo na welay haa gonu on ndu feere ko tammi warugo haa konu Uhudu kañum fu na derke en ɗon no yelano ɓe yaadiray konu Badar ɓe wi ko ndu waɗane kamɓe bo ɓe jaha konu to ɓe jahi ɗo to ni ɓe mbarama ma ɓe saydi ɓe nastoɓe aljanna to ɓe meeɗi heferɓe bo diina islama sembiɗi nde ɓe yahimay go woɓɓe maɓɓe na ñaarina to kanjuma se na daga arande on ɗum fottanayno ɓe daga arande nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwanino ɓe kam na ɓe gerdino ɓe gurtita on wal mana akhrajaka min baytika bi sababil haqqi allah wurtinirima daga saare ma be sababu gonga baytu man ɗo ɓe wi saare maako konngol modi ɓegol ngol feere bo wi ɗum wuro Madina on saare maako o wurtinirimo ɗo bil haqqi ay ishar dini wa rafisani ngam dalila wangirki diina e ɓankugo fi diina e o ɗon man ɗo laatoto bana ni sababu majum on ana wurtina nden ha ɗe o wi fa wafaquhu ala qitalin nafiri daga ha arande kama akhrajaka man ha de allah seni ɗo wolwi ɗo woodi sababu nujul asbabu nujulil aya sababuji jippaki aya man aya kaye kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi
أخرج ابن أبي حاتم وابن مردويه عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وين لا الله صلاة الله جمهور تبتني ويمن ونحن بالمدينة ياكن من دندر مدينة وبلغه أن إيرا أبي سفيان قد أقبلت كوتن لا الله صلاة الله جمهور تبتني gelo di Abi Sufyan kusitake di hino samgo di firlitan jonta kam di loran di bota Makka nden o wi'ata ma tarawna fiha ko on giyata gelo di do wurtugo men en didda ya en fe anadi en kosa di no on gi la Allah yugnina la Allah tumen la Allah yugnimunaha bela Allah hokkan en geelodi man daalagu wa yusallimuna hokka en di taw jotta kam da ko annabijo sallallahu alaihi wa sallam arti wiiɓe badde de hadise wol ko waddi nden o wiyata fa kharajna fasirna yawman aw yawmayni nde annabijo sallallahu alaihi wa sallam wolwi banni da geelodi ɗo roodi jawle ɗi iftisam en gurte en jaha bela Allah hokkan en daalagu se min gurti min yahi ñalomare ko ñalde ɗiɗi فقال لنا النبي جويتا ما ترون فيهم كون جيتا hamaɓe ɗo ɗume jotta ka nane ka haala geelooɗi ɓe jawdi e kon giyata jotta ka to en pottan ɓe maɓɓe en kaɓa bo noye habaru to yake nde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ɗon faqulna ya rasulallah ma lana taqatu bi qitali l qawm innama akhrajna lil ghayr nden ɓe wiyata nulaaɗo allah min kamin gala bawde ɓe habdugo ɓe yimɓe ɓe minin kam min wurtino gam haala geelooɗi ɓe jawdi on min taskayi min wala balmi ɓe abo ɓe wurtidi ɓe balmi maɓɓe na min gala bawɗe min fotayi habdugo ɓe maɓɓe wakkati nde ɓe bolwi banni fa galal migdadu se goɗɗo sahabojo wiyeteɗo migdad o wi la taqulu kama qala qawmu musa ishab anta wa rabbuka fa qatila inna hahuna qa'idun o wiyata sahabo en tata mbi'e banno yimɓe Musa wino annabi Musa yahu an ɓe jawma jahe kaɓe minin kam min ɗon jooɗi haa ɗo haɓi en o fa anzalallahu allah jibbini kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaqqi wa inna fariqan min almuminina lakarihun banno allah seniɗo wurtinima daga saare ma ko daga wuro ma ɓe gam dalila gonga gam dalila dina andu woɓɓe feere nder muminin kamɓe fuu ɓe gayɓe wurtugo goo wa akhraja ibnu jaririn an ibni abbas nahwahu ibnu jarir kay bo wurtini ha abdullah ibnu abbas ko nandi ɓe ngol ɗo man nden o wiyata arande kan ayi ɓe yankirino ɗum banni nden daga ɓawo toon o wi fawa faguhu ɓe podani annabijo alah nafiri dow wurtugo ɓe gerdi jotta kam akhiran amma haragare man kadi arande kam ɓe miijakeno bada tawaqqufi ba'dihim muhtajjan bi adami tahayyu'i ɓaawo dartiɗago woɓɓe maɓɓe yoga maɓɓe dartini ba ɓe jahatani ɓe ɗon hujjoro bo ɓe soyne taskara ɓe ngala balmi ɓe ngala ɗume tanmi wargo ha yeeso ɗo ɓe ɗuuɗayi limgal maɓɓe ɓe ɓurayi ɓe temeɗɗe tato e sappo e gelɗe e sappo e tatona e sappo e nayna ko sappo e jowo yimɓe tariha wi ɗuuɗayi noon kam nden fayitta ɓurayi pucci ɗiɗi tan ɓe mari to nden ɓe yago kay bo waɗan ujunere malla bo ujunere ko ngakki yimɓe jowo ɓe taski ko ngakki capanɗe jowo ɓe taski bo ɓe balmi maɓɓe ɓe ñamduji maɓɓe ɓe kuje fuu nayi habdugo ɓe maɓɓe tettiri ɗa to ɗo kanjum kadi waɗi ragare man jotta kam kadi ɓaawo ɓe hujjori ɓe kamɓe soyende taskara ɗon go fuu ɓaawo man ɓe gerdi kadi jotta ka ɓe jaadan ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wa kana izaka sallllahu alayhi wa sallam bi waadi dakaran yaake nden annabijo ɗon ha waadiwol innetegol dakaran ni inde waadi man dakaran bidalin wa kafin wa ra'in bi wasni salman waadin qaribun min as-safra waadiwol man ɗo ɓaɗi ha nokkure mbiyetede safra annabi na ɓaawo ɓe gurti ɓe jehi balɗe ɗiɗi go wa inda al musawarati gama aboubacrin wa umar fa asana fil gawli wakkati nde annabijo mofti ɓe jondaka ha ɓe dawriɗa go wa amruhum shura baynahum
Allah seni ɗo wi fi maɓɓe ɓe sarwotirki hakkunde maɓɓe wa sawirhum fil amri Allah umri annabijo sallllahu alayhi wa sallam dawrida ɓe maɓɓe har fii annabijo laatake ɗo dawritina ɓe haa fiiji saare muɗum fuu yo kanjum kadi goɗɗo laato ɓe wino yimɓe ɗo ɗum geɓe tati o kam gorko timmidiɗɗo o woodi hakkilo wapugo nden nden ko watta fuu o dawridan o sarwitinan yimɓe o ka wiye goɗɗo timmidiɗɗo o bo woodi hakkilo wapugo amma ko watta fuu o sarwitinta yimɓe mbiya reeta goɗɗo o bo hakkilo wooda amma ko watta fuu o sarwitinan yimɓe o bo reeta goɗɗo to goɗɗo gayniɗo kadi luttuɗo kadi hakkilo wooda dawritinta yimɓe kala nde fof bonnorteɗo tan nasalullah salamata wal afiya amma ha caka ɗo ka yimɓe ɗuuɗi to hakkilay ragada ɗo tokkata ha ɗuuɗugo fayin amma arande ɗo ka ɓuri famɗugo marɗo hakkilo nden hunde fu se to dawritini yimɓe to goɗɗo ma noon ɓuri famɗugo ha yimɓe a yiya o ɓe hakkilo o dawritina yimɓe to yimɓe andi daba ɗo o jaɓata ko nafi nden kana to a dawritina yimɓe kam se to a yi dafare maɓɓande wa fude nden a lutta jabgono nden kam dawritinowo yimɓe tata o dawritina mo o jokki fuu se o laara goɗɗo jam hakkilo jam anda kulowo Allah to kulol Allah ɗo wala ni o jamboto mo to o wala adilako o jamboto mo to gaɗɗo man ɗo laatake konnaguɗo hakkunde mako ɓe mako o jamboto mo yimɓe feere ɓe wi ɓe woodi joyre seeɗa dey ɓe wi to a yiɗi ha waɗa hunde ya laaru goɗɗo mo ɓurima waygo a dawritina mo nda mi yiɗi waɗugo kaja mi yiɗi waɗugo kaja ko haɗima ɗo waɗu ka joni ngam kanko ka o yiɗa ko nafata ma nasalullah salamata wal afiya to ɗon may bota laata kanko bo woodi joyre kadi woodi joyre wonde feere o waɗa ha o fonda ɗon goɗɗo yana ha girdi kadi nasalullah salamata wal afiya annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde dawritini ɓe ha ɗon aboubacry umar radiallahu anhuma ɓe ummi ɓe dari ɓe bolwi boliɗe belɗe boliɗe deydey jamen hakkilo fuu nanata ko hatta ɓe ɓolugo boliɗe deydey ɗe yimɓe pamata kadi summa gama sadum nu ubada hoti sahabojo annabijo wiyeteɗo sadu ni ubada radiallahu anhu o ƴummi kanko bo faqala o wi unzur amraka fandifi o wi nulaɗo Allah raaru fima ɓeɗu her muɗum ba wigo noy no a yiɗi fuu waɗu min kam min ɗo gondi ɓe ma tan wala haala gorka feere to goɗɗo wolwinan mawɓe ɓe wi ɓurna fuu rammina haala ta a ɗuɗɗina haala a yi boliɗe maako ɗo naɗe gerdiniɗe o wiyata undur amraka fandi fi raaru fima annulaɗo Allah ɓeɗu tokku huunon man fa wallahi law sirta ila adan ma takallafa minna rajulu min al ansar o wi Allah kunorimi wonɗo a yehi ha ɓerniol wiyetegol adan ha nder leddi yaman to wala goɗɗo gooto nder amin mo luutata accama min fuu amin min jahat a yi ɓolle maako o woni o rammini banni summa qala migdadu bnu amrin hooti ɓaawɗon migdadu ɓi amri wiyata kayum bo indika ma amaraka llah non yahu nulaaɗo Allah banno Allah umririma yahu bandede Allah umririma fa inna ma'aka haysuma abadta minin kam min ɗon gondi ɓe ma ha nokkure nde giɗɗa fuu la naqulu laka kama qala banu israila li musa ishab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun minin kam min mbi'atama banno bani israila wino annabi musa yahu an be jawma on kaɓoya minin kam min jooɗiɓe ha ɗo walakin ishab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun amma se kaka an muhammadu annulaɗo Allah yahu an be jawma on kaɓa minin fuu min ɗo gondi be moɗon min kaɓoɓe fatabassama rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo Allah moosi to a nani haala fottani ma fu a moosoto summa qala hooti nulaɗo Allah wi ayyuhannas ashiru alay ya onon yimɓe cappe ɗamle a yiɗo fayɗana haala ɗo lutti laharu ɓe ɗo ko woni de aboubacry ɓe sadum ubada ɓe migdarugo ko ɓe bolwi go fuu nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o lori wi ayyuhannas asiru ilay asiru alayya onon yimɓe sappe ɗo am kolleɗam nde no mbaɗanmi o ɓuwa yuridul ansar ayyuhannas yimɓe ɓe jonɗo ɓe ansarin koyen woni ɓe sahabo en annabijo gonɓe ha madina ɓe o hooti o tawi ɓe balli mo yottingo dina ngam ɓe kaɓɓo diino ɓe maako daga makka nde ɓe silmino toon to o warti o tawi ɓe ha wuro madina ɗo ɓe aynan mo ha ko ɓe aynata rewɓe maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe fuu
hunde fotayi hewtamo to nini ɓe woodi bawɗe ɓe yeɗɓe to jotta kadi o wiyata ayyuhannas ashiru alay onon yimɓe sappe ɗo am wa huwa yuridu lansar ɗo muyi ansarinko e noon o yiɗi o nana wolde maɓɓe kamɓe bo ko ɓe mbiyata har ɗon kadi fagama Sa'd ibn Mu'az nden biyeteɗo Sa'd ibn Mu'az ƴummi fagala o wi ka annaka turiduna ya rasulallah anumma bana an minin a muyata dey ya nulaɗo Allah gala ajal nulaɗo Allah wi onon ni mi muyata Sa'd ibn Mu'az ɗo ɗum sahabojo tedduɗo radiyallahu anhu kanko ɗo yaake o maya annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ihtajat l arsu li mawti Mu'az o wi al arsi dimbi ngam wayiki Mu'az o Mu'az ɗum goɗɗo tedduɗo kanjum ɗon mande o faami ko nulaɗo Allah wolwata ha ɗon ni o wiyata nulaɗo Allah a numma ɗum minin a muñata dey nulaɗo Allah wi onon mandi mi muñata gala se Sa'du wi inna qad amanna bika wa saddaqnak nanu bolle mako ha anda goɗɗo tedduɗo inna qad amanna bika wa saddaqnak wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwa alhaq famdi ya rasulallahi lima aradta fa inna la nakrahu an nalqa aduwana wa inna la sabrun inda alharb sidqun inda alliqa wa la'alla allaha yurika minna ma tajiru bihi aynuk fasir bina ala barakatillah ndaɗo won ko wiide Sa'd ibn Mu'az radiyallahu anhu kanko ko o wolwi wakkati annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyata yimɓe cappeɗam kanko Sa'd ibn Mu'az o wiyata minin ɓe min nuɗɗinima min gonɗinima min seedi ko a waddi rewgo Allah tan ɗo ɗum goonga yahdu ɓe amin yanulaɗo Allah heedi ko a muuyi minin ɓe min gañayi fottugo ɓe konne en amin yago fotta ɓe konne en amin min kaɓa min gañayi ɗum sam minin ɓe min muyɓe heedi habre min gonɗuɓe bo wakkati to min fotti ɓe konne en bela Allah yinete yibgo e amin ko gitema fewrata be majum kadi yahdu ɓe amin dow baraka Allah summa gala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam hotinulaɗo Allah wi siru ala barakatillahi wa abshiru jonta ka no yinulaɗo Allah wi jaye dow baraka Allah ceye bo on anda on wodi nasaraku fa inna allaha wa'adani ihda ta'ifatayn ande Allah inaniyam woore geɓe ɗiɗi jotta ka to geeɗoɗi go en keɓata en daha malla bo to en jaaloto heferɓe amma Allah inaniyam gotel kam en keɓat wallahi laka anni anzuru ila masari lqawm annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi hunorago Allah on numma jotta ha mi woni ɗo banu miɗo yiya fukkorde yimɓe heferɓe ɗo miɗo yiya jonta ha mi on ɗo haɓe doƴƴata ɓe maaya kona hollima tabbiti fakat jotta ka haɓre on na ala geeloɗi kam yo ɗo kadi kanjum arande kam ɓe ɗon no gañi ɗum kadi ɓaawo ɗo fawa fagu ɓe fondanimo ala gitalin nafiri dow habdugo ɓe arab en gurtunoɓe gam ha hisna geeloɗi muɗum yimɓe makka goo sukura sinko en goo wa kariya baɗum dalika yoga maɓɓe gañi ɗum wa galuɓe mbi lam nastahidda lahu namin taskinayno haala haɓre kam kama gala taala bano Allah bangiɗo wi yujadilunaka fil haqqi ɓe ɗon jokkira be ma her goonga hunde tabbitinde kanjum woni alqitali haɓre Allah sar'i ɗum fakat yande man haɓre man nde waɗan nden ɓe ɗon jokkira be ma baɗa ma tabayyana zahara lahum ɓawo wanganiɓe ka annama yusaquna ila al mawti nde a tabbitini ɓe jotta kam haɓre ka waɗan Allah inanima geɓe ɗiɗi amma ɗum yiya do'orde ɓeɗo ha ɓe tammi do'ugo ɓe maaya na tabbiti jotta ka haala haɓre goo wangi ɗoɗɗon ɓe warti kadi ka annama yusaquna ila al mawti ba a numma kamɓe ɗo ɓeɗo sogge heedi mayde wa hum yanjuruna e ɓe daara ilayhi e waade goo iyanan giɗɗe gite fi karahatim law heedi wayki maɓɓe nde ɗum warti bana ni wakkati ɓe gurtama wa isi ya'idukumullah وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته
ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. هذا الله شني روي أن كم بمن بدو يابا بدو سوكي بيارا هرما يدها بما يعني بنا بدو غايدو أي كأنه مسلمان يساقو إلى الغدي لنيني جوتاكا تابتي جوتاكا حبرون بكابويان بدو واي جوتاكا مبانا تغطو هوسا مدو سوكي ودو يارا جوتاكا هاو بارك وهو ينجر بإليه ودو لارا بيجيت ماكو أسبابه وسببه جماجو تو ngam dalila be ngaynon ma wa sababu tilkal karaha e ko wadi on be ngayi iri ngay ngudu ha Allah tindini misalu man banani wa sababu tilkal karaha sababu ngay nguman illatu adadihim wa udadihim kanjo woni famdu kilimgal mabbe e yeri dari mabbe kambe man be dudai den balmi bo dudai fagar warada annahum kanu salasami'a wa salasa asa dum wari kambe man do be temedde tato e sappo e tato yimbe ko nu badar wari no yimbe annabi Musa wurtidi no kayum bonon non man temedde tato e sappo e tato don man do wari limgal man do ha dum masin an goddo mathématique ya fiu kadi a hefta ko woni limgal man don man do dabe famdi kambe nden wal kullu rijalun be fu be worbe walaysa fihim illa farasani be ngala bo be temedde tato e sappo e tato do seppu cididi tan nden be jahabe kaba be yimbe ujunere ka ko ngakki en mum seeda be gardi be balmi be kuuje be bawdi fu be piyan be gari kadi be do na habgo be mabbe na yi kulnan seeda kanju wadi be ganyi dum banni man do bi khilafin nafiri ko duuti wurtunobe daga makka wari hayida gelodi mudum go fa innahu kasirul adadi wal udad kambe kalimgal mabbe dungal nden yeri daari mabbe taskara mabbe bo duddo masin ngam kambe kabe taski on daga wuro man habe wurti ngam wakkati ndeni lema do yahi yotti yecci be habaru do wakkati man do kambe tawi fakkat wala no be darira se be gurta ngam jawle mabbe fu on be mofti Abu Sufyan dindi e sodi jawle do wadda on jotta kambe do aati hosar wala no be muira to be gurti kadi be taskari mabbe jotta ka taskara mabbe sembitka be yahi ngam dalila ha be tetine jawle mabbe go to kanjum man be do yiya kambe kabe dudai on kulni be kambe ka haya go mabbe den Allah seni do be hikima mudum o wi waskur iz ya'idukumullah innu siftor wakati Allah inani on ida ta'ifataini wore gebe didi al-ira aw an-nafira geelo didi dorondi jawle malla bo gurti be daga to makka wari ha gisna geelo di go Allah inani on yebre wore ka on tinoran be mudum imma on jafta geelodi be ko woni her mudum fu on hebi jawle imma bo wurtube wari ha hisna geelodi mudum go kambe man bo be bare dina islam teddi Allah inani on yebre wore annaha lakum de wodani on wata wadduna onon bo on do geli turiduna on do muñi anna gayra jati sawkati tan tunu lakum tana jawmire gacce tana jawmire balmi on latana on le ay albasi wasilahi deyere on wala gacce deyere de wala balmi wa hiya al-iru kayra woni gelodi on don no gelano kanjum on takunu lakum latana on le li illati adadiha wa udadiha ngam kambe man wondube be gelodi go be duudai be buray be wibayi be capane nayo ni to balmi bo duudai onon bonde on wadi on temedde tato e gelde kam na on do giya to on pottino be yago woni ko burani on bi khilafin nafir ko luuti be aton ma wurtube go kambe kana be laati be duudbe kanjum kadi yaake man on geli banani onon ka on hebano ni gelodi do on potta be maaji ngam on keba jawle kambe man de be duudai wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqq Allah ka muyi tabitina gonga yusiruhu o wangina gonga go o jalnaka bi kalimati be kalimaji ma ko asabiga artudi bi zuhuril islami be walluki be wanginki islama be jalki islama ha islama go ka heba ka jala ka wanga ka towa don bo sebe heferbe goto on potti e mabbe kambe go be barama luttube bandirabe mabbe nandube e mabbe to nani go hultoran amma ngam jawle jaftama be dillan be jaha be kawto ya jawle godde fere fahinta be fuddita habgo be modon amma yo bargo be do kayum be wodi ko hulnata
kanjum ɗo ɓe kultoran kamɓe man ɗum allah kadi wa yuridullahu an yuhiggal haqqa allah muyi o tabbitina goonga yusiruhu o wangina ka bi kalimatihi ɓe kalimaji mako a saabiga hartuɗi bi zuhuri l'islami ɓe wanguki islama ɓe jaaluki islama wa yakta o taƴa daabira wattam alkafirina heferɓe akhirahum ragare maɓɓe ɓe istisali ɓe ɗoppitinki banto a ɗoofi leggal ɓe ɗaɗimagal fuu a itti kamɓe bo o ɗoppita ɓe banani ɓe itta fa amarakum bi qitalin nafir kanjum waɗi kadi allah umri on jonta kam ɓe habdugo ɓe gurtiɓe ɓe kamɓe on ndi higgal haqqa o yubtilal batil ngam o tabbitina goonga o wangina dina islama laaɓa o yubtila wa yumhiga o moyta albatila fewre woni alkufra keferaku walaw kadi almujrimun ko laatake toñiɓe gañi ɗum bo almushrikuna sirku ɓe dhalika ko ɓe wañi bolwa ɗum ɗo heferɓe giɗa kamɓe ɗo ɓe mbare heferɓe giɗa keferaku ɗo itta acce kamɓe ɓe giɗi ɓe nduma dow keferaku ɓe gona dow maagu ɓe ballangu allah bo wallata keferaku allah ka wallan imanaku allah wallata fewre allah wallan goonga kanjum walaw kadi halka mujrimuna ko laatake toñiɓe wañini almushrikuna hawraniɓe allah ko ɓe gayi dalika bolwa ɗum ɗo sirku ɗum geddal kallugal sirku mo maydi be muɗum kayum ɗo dumotoɗo nder yiite na aya gota na aya ɗiɗi ayaje ɗuɗɗe allah seniɗo wolwi innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'wahu nnar ko woni fi ko moye hawrani allah ɓetana muɗum allah harmini aljanna dow maako yiite woni mo ɓorde maako yo ɗo kadi kamɓe man ɗo ɓe banni man ɗo ɓe ɗon duumi kamɓe ka keferaku maɓɓe sirku maɓɓe ɗo sengu jaalo ɓi adamajo wurtina irin kuuɗe ñidduɗe kalluɗe ɗe numoji kaɓɓe kalluɗe ɗo nder ɓernde maako keferaku taw jaɓa wona nder ɓernde maako sirku ɗo tokki ɗum taw jaɓa wona nder ɓernde maako dañandi ɗo nder majum taw jaɓa wona nder ɓernde maako konnagu ɗo wona tataw jaɓa wona nder ɓernde maako iɗi gikkuji kalluɗi ɗi fuu hanani ɓi adama yerɓoɗi itta ɗini o wurtina ɗi har ɓernde maako ɓi adamajo ha laata laaɓɗo nder maako laaɓa taw hidde ko yasi maako laaɓa nder ɓernde maako to laaɓi nden nden ɓaawo toon kanko go o luttata laaɓugo kadi amma to laatake ɓernde maako ñoronde ɓaleere kuuɗe maako no ɗe laaɓiri fuu nden ka ɗe laaɓata ngam ɓernde ɗo toon asli kuuɗe man woni ha kuuɗe ɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwani yimɓe rentini yimɓe bana ko laati sirku nonnoon o rentini yimɓe ban ko laati naafikaku a yi ɗum fuu majum nder ɓernde ɗum wonata ha deyde ko o ɗumani o umri yimɓe laato imanaku laaɓngu laato keferaku ta wona nder ɓernde mum nuɗɗinki laaɓki a yi ɗum fuu nder ɓernde wonata ɗum hawtata ɗum wonda to nini gotel ɗon ni riwan feere to imanaku ɓuri jaalago naafikaku ɓe sirkugo wonata nder ɓernde to ni sirkugo ɓuri jaalago bo ɗo bo a tawa imanaku heɓata nokkure ha wona toon ngam ɗum wondata ɗum ɗiɗi fu nokkure woore kam bana yiite ɓe ndiyam to wala ko hendi ɗum kam a tawa fakkat yiite ɗo ñifan neɓata to na bo yiite man to nge ɗuuɗi nge fanti nge wula ndiyam man pat ɗo bo fayintano ɗam ɗuuri yo ɗon man kadi na ɗum hunde wondore se laata gotel man on woni ɗon ɗon kadi allah seniɗo ɓe hikima muɗum o waɗi o wanginan gonga ɗo o jalnaka ɓe kalimaji maako artuɗi non bo allah woli wala yansuranna allahu man yansuru ko moye walli dina allah allah wallan ɗum wa yakta o taƴa daabira wattam alkafirina heferɓe akhir hum ragare maɓɓe bil istisali ɓe ɗoppitinki non allah seniɗo waɗi non man bo don kam ha konu man ɗo tabitake fakkat wala se ko samɓe heɓi jaalorgal dow ɓe kulanno goo dow ɓe gi'anno wurti dalila ha faddana geeroɗi mum goo allah wi li yuhiggal haqqa wa yubtilal batila walaw kariha almujrimun istastagisun إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن قلوبكم وما النصر إلا من عند الله
عزيز حكيم استستغيثون ربكم ها أرتنوتو الله سيدي يوبا إسي أيدكم الله إيدا طائفتين وكتي الله إينان تاون وورج بديدي den Allah wi istastaghithuna rabbakum wakkati on yidi torto jawmirawo modon tadlubuna minhu al-ghawsa bin nasri alayhim on do dabbitira jawmirawo faabuye yida be nasaraku do mabbe be on keba on jaalo heferbe do istastaghithuna do waddi be jambu wakkati onon on yidi torto kitabun lin nabi sallallahu alayhi wa sallam faqat ɗum laatoto ɗum wolwinki annabijo tan amma wardi be jam'u ngam umrore dow maako warata nden o lutta matingo yimɓe fuu yimɓe kutinira be majum fa yakunu jam'u litazim nden kam tastagisuna man ɗo to nini laatake umrore man de annabijo sallllahu alayhi wa sallam hayum tan ngam teddinki allah seniɗo teddinimo aw khitabun linnabii wa ashabi malla bo wolwinde man nde wodani annabijo be sahaba en muɗum fufu yo ɗo bona wardi ɗo jam'u man kadi ruwiya an ibni abbas radiallahu anhuma qal haddasani umar bnu lkhattabi radiallahu anhu qal lamma kana yawmu badrin umar bnu lkhattabi radiallahu anhu abdullah bnu abbas habrul umma modi bo ummatore nde ɗum mbiɓa panulaɗo allah baldanɗo ɓe ko nulaɗo allah ɓe koreji mum dow ɓe itte o wiyata umar bnul khattabi radiallahu anhu yewtimmi qala o wi lamma kana yawmu badrin nde laatake yande kono badar nazara rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ila almushrikin nulaɗo allah raari heedi heferɓe wa hum alfun kamɓe ɓe ujunere wa ashabuhu 310 rajula nden sahabo en maako bo ɓe temeɗɗe tato e sappo e gelɗe to raaru yimɓe ujunere ɓe temeɗɗe tato e sappo e gelɗe kana ɓe dayidiri limgal mayna heddayi yakenen nde annabijo raari ɓe fastagbala nabiyullahi lqibla ɓe dari jotta kam hefer ɓe gari dari julɓe bo dari ɓe kaɓan on yake man banni annabijo yi nda ɗuɗirka ɓe ɗo nda famɗugo jotta ka sahabo en maako ɗon ɓurnaɗo tagle sallllahu alayhi wa sallam se o dari fastagbala nabiyullahi lqibla annabijo allah husiti qibla summa madda yaday hoti o foɗiɗi juuɗe maako fa jala yahtifu bi rabbihi yaqul o fuɗɗi oɗo ƴewna jawmi ko oɗo wi'a allahumma anzilni ma wa'adtani allahumma atini ma wa'adtani allahumma in tuhlih hadihi lisabatu min ahli l-ardi la tubadu fi l-ardi ni do'aji annabijo sallllahu alayhi wa sallam yande man o ɓamti juuɗe maako ha dow ɓe wi ɗuɗayi ko ɓe yiyata nulaɗo allah ɗo waɗa ɗo a ɓamta juuɗe iri ɓamtol ngol kam oɗo wiya ya allah wunnanam ko a inaniyam ya allah hokkam ko a inaniyam ya allah to ni jama'are nde halki iggo e sahabo en ɓe hay yimɓe islama ɓe ɗo nden ka ɓaawa toon a rewatake ha lesdi fama zala yahtifu bi rabbihi maddan yadayhi annabijo seeday ɗo ƴewna jawmi ko ɗo forti juuɗe maako ni hatta sagada rida uhu an manki bay ha wanare maako mojare maako yani accibalɓe maako oɗo tini tora allah ceniɗo banni fa atahu aboubacrin fa ahaja rida'a se aboubacry warani mo hoosi wanare maako mojare maako go fa alqahu ala manki bayhi aboubacry sakkini mojare go dow balɓe maako summa altazamahu min waraihi wa qal dari bange maako nismake mo her ɓaawo maako nden aboubacry wi ya nabiyallah kafaka munasadatuka rabbak fa innahu sayunjizu laka ma wa'ada aboubacry wiyata ya annabojo allah fanago ma jawma heƴima o tammi i nangoma o wunnante de ko o inanima ko wi o waɗante ɗo o waɗante noon man fa nazalat hadihi l aya ɗon kadi aya ɗo jippi istastagisuna rabbakum wakkati on giɗi torto jawmirawo moɗon darugo annabijo sallllahu alayhi wa sallam dari ɗon toro allah ceniɗo go yo ɗon man ɗo laatake ɓanni ha nder sababu jippaki aya man non fa hidda gawluhu istastagisuna rabbakum rawa tirmidiyu an umar bni lkhattabi radiallahu anhu qal ayi hadisol go nane nangol ibnu abbas na jonta bo o wi ha umar man be hoore mum ni
قال نظر نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى المشركين هم 1000 وأصحابه 319 رجلا بان أقول أقولي وسوقي حديث والها وياري رجال ما أقول فودون من كدي الله سنيدو وكمان واري بدي بكدي تونيني أن توكي حديث ولا أن تعودي بس داري دوكو جام سرها والبيدو وفي فاستقبل القبلة ثم مد يديه وجعل يهتف بربي اللهم انجز لي ما وعدتني اللهم إن تهلك هذه الإصابة اللهم إن تهلك هذه الإصابة من أهل الإسلام لا توبد في الأرض فما جعل يهتف بربه مدا يديه مستقبل القبلة حتى سقط رداءه فأتاه أبو بكر فأخذ رداءه وألقاه على منكبيه ثم ألجمه من ورائه وقال يا نبي الله كفاك مناصرتك ربك فإنه سينجز لك ما وعدك فأنزل الله الذي استستغيثون ربكم فاستجاب لكم wakkati on giddi torta jawmirawo moɗon o jaabi on anni mumiddukum bi alfin min al malaikati min o mi ɓesdirowo on be malaika en ujunere murdifina horgotirɓe fa amaddahumullahu bil malaika ɗon kadi allah seniɗo ɓesdirɓe be malaika en nda onon ka on 310 e gelle allah wi miɗo ɓesdana on be malaika en ngara ujunere ɓe ngara ɓe kabda be moɗon ni wari ha sura on gola ha suratu ali imran hoti allah ɓesdirɓe ɓe ujunere ɓesdirɓe ɓe ujune tati ɓesdirɓe ɓe ujune jowi kadi jotta ka malaikajo goto ma noy heferɓe gadata ɓe mum sakko malaika en ujune jowi nda haɗo ka ujunere sakko malaika en ujunere ɓe mbi wala ha kono fu tabiti malaika en jippi kaɓi se ha kono badar ɗo ha konoji luttuɗi ɓe ɗo jippa ɓe hulna heferɓe amma habre kam ha kono badar kam tabbiti ɓen mande ɓe jippi kamɓe malaika en go ɓe kaɓi ɗon ɓe ɗo giya istastagisuna rabbakum tatlubuna minhu lgawsa binnasri alayhim fastajaba lakum jawmirawo jabani on anni ay bi anni mumiddukum min mi ɓesdirowo on mu'inukum mi ballirowo on bi alfin min al malaikati be malaika en ujunere murdifina horgotirɓe noy mutatabiina tokkotirɓe yardifu ba'duhum ba'dan yoga maɓɓe ɗon tokko yoga wa'adahum biha awala nda ɗo on allah seniɗo iniri ɓe arande ka walliranɓe be malaika en ujunere jippo wara tawa ɓe kawta be maɓɓe ɓe kabda summa sara 3,000 hoti ɓawa ɗon sarat 3,000 malaika en go laatake ujune tato summa 5 hoti ɓawa ɗon malaika en man ujune jowo kama fi ali imran ban ko woni ha suratu ali imran wa uriya bi alufin ka aflusin do bo jam'un o wi uriya amma qira asajja kadi to ha pellel bi alfin min al malaikati do wi jangirama bi alufin allah jani do wi wa ma ja'alahu allah alla wadaidum ay al ibdadu besduki illa busra ko ina dum senore ko ina dum wadon gon al bisir senugo mon walitan ma inna bihi qulubukum gam bernde modon de itira be majum wa man nasru illa min indillah ballal jalorgal ka wala dey ko ina daga to allah nangam malaika en to jippi onon heɓata jalorgal tama allah seni ɗon waɗata on jaloɓe inna allaha azizun hakim allah jaaliɗo jam hikimajo to nde hikima mako man o waɗi yande man ha o de'itiniraɓe be bana ni laarude arande kana ɓe kultorinona wakkati nde ɓeɗo yiya ɓe famarɓe goo ɓeɗo yiya heferɓe goo ɗuɗɓe allah seniɗo ɓe hikima muɗum waɗi banni to goɗɗo lenaɗo mo abou soufiane ndenino yahi makka yaha yecca yimɓe makka jonta kam ɓe ngara ɓe yawa lawlaw ɓe ngara ɓe gida geeloɗi maɓɓe goo ɓen gonaɓe wurɓe on goɗɗo gona o yahi ɓe winde o yahi ka goɗɗo kultorɗo oɗo woyna oɗo hoola nder makka ɓe wiyata bandam inde maako wakkati nde ɓe mofti ɓe gurti jonta kam ɓe wurti ɓe dilli ɓe yahan ɓe kaɓoya ɓe annabijo ɓe sahabo en ha ɓe jafta geeloɗi maɓɓe wakkati nde abou soufiane heɓi tokki wakkere lawol ɓe hisata ɓe keɓi geeloɗi kisi ɓe pottoy be abou diali ɓe wiyata abou diali lora jotta kam wala ha yata kanko on andino ko numan kadi geeloɗi mon kisi jotta kam wala ha yata lora o wi wallahi o lorata konngol feere wi o wi wallati wal uzza o hunora keɓe lawru maako laata ɓe uzza o wi lorugo kam wala so naato o yetti ha nokkure wiyetende badar ɓe kirsa geeloɗi ɓe ñaama ɓe jara bal ton horɓe yimda ɓe
ha duniyaru fu nana ɓe kultora ɓe ase nga anda ga soggi hoore maga nga watoyanto ɗon nga yahi kadi jotta kam nga heɓi waɗugo ɗon gona nga heɓawi waɗugo kadi nga waati to ɗon man ɗo deydey hoddirore Allah seniɗo to jippi ɗo dabare wonde feere wala se goɗɗum muminijo ka heftata fakat hoddirore on jippi isunga sikumum nuas إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم الرجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان الله سنيرو وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم ولا بلل جالورغان يداي ولا ها وني صناها الله جالي دو جام حكماجو taw nangam ɗuɗugo limgal to ɗuɗugo limgal kana heferɓe ɓuri no ɓe arande taw be noon fu na ɓe gerdi ɓe jahi accu bo haala nde Allah seniɗo waddi malaika en ɗuɗɓe ngari jippi tawiɓe nangam malaika en ngari ɗuuɗi ɗo kanjum on waɗi jalorgal man jalorgal kam ha Allah seniɗo Allah on waɗi ɓe man ɓe gara ɓe balla ɓe hokkiriɓe bawɗe bo dede no ɓe jaloro ɓen man fala yatawaqqafu ala tahayyu'in bi adadin wala udadin kadi jalorgal kam darata dow taskara jalorgal darata dow ɗuɗugo limgal jalorgal darata dow ɗuɗugo balmi jalorgal ɗo daga to Allah seniɗo woni uskur siftoru innu fahinta ijuga sikumum nu'asa wakkati Allah ɗo maworo on be ngongol amanatan dow hoolare ha pellel haɓre kulninde bande nden goɗɗo wari ɗo ɗana a anda ɗum mo ere daga to Allah seniɗo so ɗanon ka na ɗum pellel ɗanago ha o wi'iji yunga sikumum nu'asa ɗo dafatan wahida fanamu kullu ɗo e ngol wari tan jonta ɓe gongini ɓe fuf maɓɓe ɓe ɗani ha nokkure man wa hada ala khilafi l ada ɗo kam ɗum ɗuuti dow al ada no woni no kam al ada ɓi adamajo to hultori kai ɗo e ngol wonata ɗon wa hiya mujijatun li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ɗo hujja tampino ha nder hujjaji ɗi Allah hokkinulaɗo muɗum haysu gassal jami'an nawmu fi waktil khawf wakkati jotta kam ɗo e ngol wari wapi yimɓe goo ha yimɓe goo ɓe fuu maɓɓe ha wakkati kulol ha ɓe heɓa ɓe pofta seeɗa to o wi isunga sikum ɗo woodi qira'aji goɗɗi ɗon ɗon bana watta tati ni isunga sikum idi yuksikum to oɗo wari qira'aji feere yugasikum yuksikum ɓe yugassakum o wi'ata to qira'aji deydey andaɗi tabitiɗɗi ha deydey qur'anu jangirama be man o wi wakkati ɗo e ngol ɗo wafa on amana tan hoolare amnan ngam hooluki mimma hasallakum min alkhawfi ko gasani on ibgo e kulol min hu ibgo e maako taala ɓangiɗo Allah kanko on yerbi ɗo e ngol ɗo wari jotta ka on ɗani ha wakkati kulol wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an nden oɗo tomna iyende bo dow moɗon kadi bo daga asama kadi bo nde am nokkure goo ha nde ɓe ngoni nde ɓe ngari ɓe jotti ha nokkure goo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ayayi jippake ha nokkure wonde feere nde ɓe jippi sahabojo maako feere wari tawimo wiyatamo nulaɗo Allah nokkure nde a jippi ɗo kam ɗum wahyi on umrima a jippa ɗon na ko malla a jippi an kam ɓe dabare ma non noon andugo habre o wiyata ka wahyi umrayam ɗum dabare am non noon sahabojo ko wimo nder ka en egguɗo en eggu ha nokkure ɗo en dinda banggue ndiyam ha de wawru woni marndu ndiyam gaawi luttuɗi pat en ɓeebna ɗi lutta wawru meɗen ɗo mari ndiyam en ɗo keɓa ndiyam en jara ɓe abo ɓe heɓata ndiyam ɓe jara
annabijo sallallahu alayhi wa sallam jaɓanimo waɗi noon man ɗum nafiɓe ɗum wallitiɓe bo nden ana dawritinta yimɓe to ɓe dawrinima bo a jaɓata nden bo a wi bo se haaje ma humtana ɗum saɗi masine o wi ɗo ɗum laatake amana tan hoolare minhu daga to maako taala ɓagiɗo o jippini ngam dalila ha ɓe keɓa ko hoolare annuasu fil gitali amanatun fi salati min assaytan do laatake ngongol ha habre ɗum hoolare to jotta kam to laatake nder julde bo ngongol man noy kañum bo ɗum daga saytan qila innahum lamma khafu ala anfusihim li kasrati adadil aduwi wa udadihim kamɓe nde ɓe kulani nafsuji maɓɓe ngam ɗuɗugo ɗemgal heeferɓe ɓe ɗuɗugo taskara heeferɓe wa qillatul muslimin e famɗuki julɓe wa atasu atasan sadidan ɓe ɗonɗama bo ɗon ka catuka fayin algallahu alayhim nawma se allah wari wuɓiɗoyngol dow maɓɓe hatta hasala lahum raha ha ɓe heeɓi fofturu wa jala anhumul atasu ɗon ka goo bo natti acciɓe wa tamakkanu min qitali aduwihim ɓe hemyini ɓe heɓi kadi jotta kano ɓe kaɓoro ɓe konne en maɓɓe fa kana dhalika nawmu nimatan fi haqqihim ngola toon ma ɗo e ngol laatake nimatun ɗum moƴƴere on fi haqqihim en haqqe maɓɓe li annahu kana hafifan ngam ɗo e ngol man ngol laatake ngol koyngol bi haysu law qasadahumul adu lan tabahu lahu ha ɓeɗo ɗani man ɗo to konnejo tiiti ɓe ni ɓe fintan a andi ɗo e ngol ha goɗɗo deydey na o taskino o ɗaniraga ɗo e ngol man koyan wa gadaru ala dafihi ɓe bo awan bo dow duñuki mo yerɓamo to har ɗon allah seni ɗo jippini ɗo e ngol go banani ha maɓɓe ngam ɓe heɓa hoolare wa yunajjilu alaykum min assamai ma'an allah ɗo tomna iyende dow moɗon daga dow ɗon bo li yutahhirakum bihi ngam o senna on be maare min al ahadasi ibgo e gewe wanna jasati e coɓe on keɓa bo fayinta on senoro be majam on heɓa ko on jara dabbaji mon jara wa yusiba ankum risa saydani allah dillina inta risu saydani soɓe saydanu accina on deydey ko ɓillanno on waqa'u fi kasibi ramlin kamɓe go ɓe yahi yaake nden wa dhalika annahum waqa'u ɓe dari fi kasibi ramlin ha jarandi ɗuundi fa saqqal mashu alayhim fihi min tinihi wa nu'umati nden jotta ka saɗiyago nder jarandi go jotta kam ngam dalila loope woni ɗon ɓe hecciɗirki jarandi wastadda alayhimul khawfu kamɓe gonkulol saati ɗo maɓɓe min yatiyahumul adu fi tilkal haala yaake may ta heferɓe wara tawa ɓe dey nder jarandi ndi nda ɗum yahatako fa alga alayhimun nawma yaake may on allah wuɓiɗoygol ɗo maɓɓe fa talama mujamuhum nde ɓe ɗani go ɗuɗɓe nder maɓɓe hoyliti ha ɗon man fastadda ihtiyajum ilal ma'i se bukaki maɓɓe ha ndiyam go ɓuri satugo kadi bo fayin fa waswasa lahum saydanu bima dakarahu lmufassir ɗon saydanu wari waɗini ɓe waswasu kadi ukkini ɓe seko nder ɓernde maɓɓe kadi fa raddallahu kaydahu bi inzalil matalil kasiri alayhim to ɓe ɗon no dow gonga kam ha ɓilla ka ɓe goni banni noyno ɓe warata ɓe hoylita fayinta ɓe gara ɓe soɓira banni se allah seniɗo tomni yiyede jotta tan yiyede ɗuude dow maɓɓe fa saribu wa tatahharu wa mala'ul qiram ɓe jari ndiyam ɓe giiwi janaba ɓe kebbini boroji maɓɓe ndiyam wata labbada ramlu hatta sahulal mashi alay jarandi go ɗibbotiri yende to ɗomi go takki jotta ka warti bar maroga go watta noon ɓe jaɓan dow maari ɓe jaha jotta ka sey ɗum hoyani ɓe kadi ɓe heeɓi allah seni ɗo waɗi banni tomni iyende go dow maɓɓe hoynani ɓe allah seni ɗo sabbitul aqdam oɗo tabbitina kadi tambankoje maɓɓe ha ɗon liutahira bihi ngam o sennira on min al ahdasi wal janabati ibgo e coɓe be janabaji o yusiba ankum risa saydani o dillina jotta kam risu saydani o accina on waswasatuhu risu mako ɗon woni waswasa mako seknuki mako ilaykum her moɗon bi annakum law kuntum ala alhaqi ma kuntum zam'a muhdasin o wiyata saydanu ukki seko ha maɓɓe wiyata to on ɗon no dow gonga kam na on latatano on ɗon ɗuɓe nden on yewraɓe on gari on koyɗiti janaba ndiyam wooda wal mushrikuna alal ma'i heferɓe boɗo dow ndiyam to nda allah wari tomni iyede kadi wal yarbiɗa yaabisa ngam o fadda ala qulubikum dow ɓerɗe mon bil yaqini wa sabri be yaqinaku be muyal wa sabbita bil aqdam o tabbitinina tambankoje be man anta suha fir ramli ɗe heɓa ɗe tabita jonta kam tambankoje kosɗe moɗon mutata nder jarandi
hinnayeji Allah seniɗo ɗuuɗɗi yaake saɗir maggo to goɗɗo yiɗitori Allah seniɗo o yiɗa ɗum jonta ne heɓata sam to hakkila e nder goɗɗo hirititta dey nasallahu salam wa afiya